Leydi Lagine ndi fow. Ƴettuɗen no taw koto amen Sellu Balde. Allahu akbar. Jente ɗo moƴƴa, o annditi koy o débat hakkunde makko e mawɓe ɓen Labe. Annditen ɗum ɗon noon, ndaaren ko fewndi kon hannde. Tawa e taka ɗum no yurmi. Yoɓoti. Leydi Lagine ndi fow wi'ete wondema ko Labe ɗo woni e lunndaade sariya. Wondema ko jibinande Labe woni immaade wallitoo no tawata daditii darii en. Kamɓe tigi, hinaa goɗɗe dey wowlani ɓe. Ko général on tigi holli wondema ni moi, ni les membres du CNRD, ni les membres du gouvernement, ni les membres du CNT, nous ne sommes candidats à quoi que ce soit. En fow en nanii ɗum, en nanitike. E ko honno kañum goɗɗo waawata heɓirde feere ɗon, o waawata wiide wondema haray dey ɗum ɗon fow ko yo bonne, ɗum ɗon fow ko yo hawke, haray ɗum ɗon laatotaako, on tigi immo wowla e innde Labe fow, haray ko anndingol jamaaji ɗin wondema wonaa e innde Labe wowla. Yowtuɓe ɓen ko e innde maɓɓe ɓe yowti. Ɓe alaa légitimité yowtugol e innde Labe. Ɓe alaa légitimité a yowtugol e innde quartier, ɓay naa ɓe chef de quartier. Donc haray ko ɗum waɗi si men faala e waɗde nde yewtere ɗo, fewtina ɗum jamaa aduna Allah fow. Men anndintina honɗum? Haray mo bee yo ɓeydu wattande yila, mo bee yo ɓeydu reenaade. Pulaar wi'i, si reedu fewji, si reedu fewji dambe bonay. Si reedu fewji dambe bonay. Pulaar wi'i wondema, yo Allah dandu en bone naafiqi mo haala mum jaɓetee e mbatu. Ɗum kadi ko masibo. Mi tamƴini taariika Lagine on, tentinii ɗii duuɓi 10 sakkiɗori ɗoo, no duwaa waajaade mo kala wattane yila. Ko CNDD ari hari en ɗoo, hiɗen wuuri, hiɗen ka men ɗoo. Hiɗen anndi ɗum kadi ko honno feƴƴirnoo haa massacre o waɗi au stade du 28 septembre. Rewɓe wiltaa, violaa, bayonetji naadaa e awraaji maɓɓe. Woɓɓe sahimbinaa, woɓɓe naɓaa e fosse communeji, woɓɓe woni portés disparus. Hara haa hannde ɓeynguure mum nde yiyaali ka surraa, surraali ɓe, anndaali ko honto ɓe woni. Ko ɗum waɗi haa o procès waɗi. Mo aduna Allah on fow mani. Hannde, capitaine Dadis, goɗɗo seedaaki yiide mo ka stade. Honɗum waɗi haa o condamna 20 ans de prison? Ko ɓay ko kanko wonnoo le chef de la junte à l'époque. O wi'uno wondema awa o ittay tenue on, o présento. Force Vive o wi waawataa wonde. Ko hombo wonnoo président comité d'organisation Force Vive dartiiɓe ɗum ɓen? Ko premier ministre fewndo ɗo, monsieur Amadou Ry Ba. Ko ɓe yehi ka baaruwal, ko ɓe inni wondema responsabilité capitaine Dadis on, ko ko woni kon président de la junte, président de la transition, o trahisi, o faala janfitaade ko haaldaa kon, o wi o wonay candidat. Ɗum non feƴƴi, ɗum ɗo waɗi ɗo. Hannde Claude Pivi no condamna réclusion criminelle à perpétuité. Ɓey wonɓe wowlude ɗo, waɗa mbiruyaagal, ɓe jonnano kadi konngol, ɓe wi hiɓe weltori ɗum. Jooni non, hiɗen wi, hiɗen tambitaade fii yo impunité on accu. Hiɗen faalaa kadi ɗowde CNRD on haa ka ngayka. Hiɗen faalaa unude ɓe. Ko ɗum waɗi haray mi hollay Général Mamadi Doumbouya yo watta yila. Wota o heɗito ɓee mbiruɓe. Ko ɓee mbiruɓe jiiɓi Sékou Touré. Ko ɓee ɓilaynoo kawtal, ɓila Bolonda. So nani plus de 50 000 familles no wara Kambuwaro, ɗen anndi aaden gooto tun jooɗotaako heɓɓitoo piiji. Ko innetee kon ko entourage on, mbiruɓe ɓen, ko ɓen kadi woni jinndude hakkunde Labe e Conakry. Ko ɓen kadi woni jinndude hakkunde Kankan e Conakry. Woni jinndude hakkunde Zérékoré e Conakry. Hakkunde Boki e Kindiya e Conakry. Haray ɓen mbiruɓe kalabanteeɓe, wonaa Labe gaa tun ɓe woni dey. Hiɓe Zérékoré, hiɓe Kindiya, hiɓe Conakry, hiɓe Kankan, hiɓe e nder leƴƴi Lagine ɗin fow, naa e leñol gootol ɓe woni, naa e région gooto ɓe woni. Haray enen sukaaɓe ɓen, hannde ko fewndani en, ko en immo wakkiloɗen. Hara en jaɓaali mawɗo mo duuɓi 85, 90, mo tawata ka fokkiti ton ɓadike ɓuri ka iwri ton, on ɗon bonna avenir men on. On bonna avenir jamaa Lagine on. E alhamdulillahi rabbil alamin, du'aaji mawɓe ɓen no jaabaade. Ka tummbondiraawo ɓe innay du'anee sukaaɓe ɓen. Yo Allah accintin ɓe drogue, yo Allah accintin ɓe beere, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah moƴƴin ɓe, yo Allah waɗ ɓe yimɓe diina. Hannde ka yaarɗaa wo duɗe no woodi. Cenɗe ɗen fow no wakkilaa. Haray piiji goo ɗuytike moƴƴa. Haray en torike ɓe, yo ɓe wallito en kadi. Fii ɓee mawɓe ɓe duuɓi 70 e duuɓi 80 haa 90, wonɓe e wowlude ko nulaaka, wonɓe e yottinde ko nulaaka. Haray ɗum ɗon kadi ɓeyday jiiɓude. Yo ɓe wallito en fii ɓen ɗon kadi no heƴira ka forowol. Yo ɓen ɗon kadi wonu e ɓaawo Bolonda on. Yo ɓe anndu ko honɗum ɓe haani yewtude e ko ɓe haanaa yewtude. Donc haray ko men hollata ɗoo, bref, telemma nden toɓɓere ɗon, Min anndi ka nder leydi ga, jamaaji buy woni ko ɗum tampini. Ka ɓaawo leydi, jamaaji buy woni ko ɗum tampini. Yo ɓe anndu huunde wootere. Labe na saare dartiinde laamu. Labe na saare dartiinde ardiiɓe. Labe noon ko saare saliinde fenaande. Labe ko saare saliinde njaggu. Labe ko saare saliinde dictature. Miɗo maanditi en 2020, ko passation waɗi hakkunde e ancien gouverneur monsieur Sadou Keita e monsieur Madifing Diané. Mi ƴettuno konngol ka amphithéâtre Labe. Mi holli wondema min nani piiji buy feƴƴuɗi e hoore gouverneur arɗo on. Min ñaawitirta mo ɗi. Ko min ñaawitirta mo Labe ɗo, ko kuuɗe makko ɗe o hollata ɗen. Min anndini mo noon Labe hina saare mbatula. Labe hina saare naafiqi. Labe ko saare jamaa wakkiliiɓe. Tawata mo bee no immi no wakkilori senngo, no wuurira halal. Kono noon, Labe kadi no anndi wondema la démocratie, c'est l'exercice du pouvoir de la majorité dans le respect de la minorité. Ɓay hari on tuma no woodi wootanaaɓe ardi. Fewndo ɗo noon ɗum alaa. CNRD wonaa parti politique. Haray Labe ko saare ka tawata jamaa on no yiɗi, no goddani yo démocratie on ñiiɓu, yo nunɗal waɗu, yo peewal waɗu, parce que meɗen felliti wondema ɓantal waɗii woo si tawii démocratie ñiiɓi. Konnguɗi no holleede wondema ko yo Geɓe wippe. Depuis 2009, 2010 ɗum no yewteede. Hiɗen fodanoo kilo 25 goudron. Honto ɗi woni haa hannde? Honto ɗi woni? Ko yo Geɓe wippe. Ɗum ɗon, ndaaree saare Labe nden hannde. Ndaaree hakkunde Maamun e Labe. Ndaaree Telen Loola e Yoomu. Ndaaree hakkunde Kalum e Dubreka. Wonaa Labe tun, wota goɗɗo ɓannginan en ko si en wulli, ko si en ladi, ko si en kelli, ko si en ami, wona ko en Gineyenɓe. Yimɓe Labe ɓen, c'est des citoyens guinéens à part entière. Labe kaka République de Guinée tawa. Ko Kalum heɓata kon, ko Kankan heɓata kon, ko Zerekore heɓata kon, hara ɓe ladaali, ɓe daasaaki, ɓe kellaali, Labe no hanndi e mun. Labe heɓiray non kadi. Ko ɗum waɗi la loi de finance. Ko ɗum waɗi le budget national en recette et en dépense. Jawdi naatayndi ndin ko Guinéen fow hawtindi. Eɓɓooreeji no ƴetta, haray wattane yila. Fota, sukaaɓe yo watta yila, sonnaaɓe yo watta yila, mokobaaɓe yo watta yila. Wota en wonu misal ñiddungal, accen ɗum. Wota en jaɓu wonde misal ñiddungal. Yo Labe wonu batte mum, yo Labe wonu ka wonnoo ɗon, yo Labe wonu saare iimaan, saare ndimankaaku, ko ɗum anndiraɗen. Hiɗen mari mawɓe hormorɓe, mawɓe teddinaaɓe, gooto alaa nande hito ɓen ɗon. Hiɓe jooɗii, hiɓe janngude Qur'aan, hiɓe du'aade, hiɓe waɗde ko haani kon fow. Hedditiiɓe ɓen kadi yo naatu ka porolol, yo ɓe ƴettu ɗon misal, wota gooto yaltu yeeya Labe. Labe wonaa ko julorte, Labe wonaa ka yeeyete. Mo no faalaa waɗde politique, yo sincu parti. Mo no faalaa tawdeede e woote, yo sincu parti. No neeɓataa wurin hara candidature indépendante no woodi e noone wooteeji goo. Si on tii no faalaa o présentoto. Kono non mo hunoto, haray yo huno fii hoore makko, o huno fii ɓeynguure makko nden, hara naa innde Labe. Eyo, on jeddike ɗum ɗo, musiɓɓe. So yii ɗum ɗo artiraama, ko jos anndingol fii banu Adama no metti anndande. Mi wonaa mono e Sellu Balde few. Imo tawa e yimɓe ɓe mi yiɗi. Mais yahooɓe ɓen fof ko ɓurlan ŋalɗinde, feƴƴintinde hakkil ko ka Sellu Balde. Jokkugol laamu na problème, na tana. Kono ko si tawi ko laamu nunɗungu, ko si tawi cippiro konno ɗon waɗde ko, wi on ndaari on tawi ngul laamu ɗon, ko ɗum ɗon jooni ngoni appliquude. C'est que na yimɓe ware, na yimɓe tooñe, na yimɓe kanse, wona wujjugo jawle leydi. So tawi ɗum ɗon fof on ndaari on tawi réglé, min, hay min e hoore am jokka. Ko billahi en fof en jokka. Parce que ko faale ko leydi men ndi moƴƴu. Wona mone Mamadi wonɗe, wona mone Ousmane, wona mone hay e gooto e laamu ngu. Ko mone système maɓɓe mo ɓe joƴƴini on, no ɓe woni gerde non. Ko ɗum non woni hay gooto e men yiɗa. Yimɓe kelɗuɓe ɓen ɗo e nder leydi Lagine ndi. Nane, on nani yewtere nden, o yi ko fewni kon, ko changement honɗum waɗi gila nde yewtere ɗo waɗanno e koto amen Sellu Balde, e patron waññakere nden. Lagine. I? Nda nde yewtere Lagine. I? Donc, gila waɗi nde yewtere, haa no waɗira ni ministre de la jeunesse, hakkunde mo e Allah, ko changement honɗum waɗi ka CNRD? Sina bone ɗe no ɓurti tiiɗude. Hannde wo hay 200 000 francs a wata yaltinde. Orange Money hannde, sa innama a yaltina 200 000 ko problème. A milliardaire jo, sa innama a yaltin 10 millions ko problème. On yi leydi ndi woni ɗen ndi. Hay jooni ɓe warde yimɓe ɓen e ɗe balɗe ɗo, o yi kadi paykun ko wara. Haks. Iyon kadi yimɓe goo live ɓe no weltoro ɗum. C'est que c'est très dommage qu'en fait. En tori Allah, Allah artir ɓe yimɓe fof e hoore laawol moƴƴol ngol. Si o artirtaɓe, Allah pottinɓe few ko tawete konngol maɓɓe waaway wonde to. No yurmi, no yurmi, billahi. Allahu akbar. Way, yettude Allah. Enen ɗo jama luttuɓe ɓen. Te jokkude fenaande. Wote yahude. Si tawi on ronki jippiro ngon, deƴƴe. Ma si ronki deƴƴe, kon ten taw fenaande. Parce que yulay, yanay, ko ko ɓe jokki CNRD yimɓe mum ɓen. Ko hakkunde Allah ɓe yana. Jokkuɓe ɓen fof noon kadi, carrière maɓɓe on ko ɗaanoto ñande nanɗo CNRD yiɓi ka laamu, hara fii maɓɓe kamɓe kadi ɗaanike politiquement parlant. Même socialement, yimɓe buy waaway ɓe añude sabu ɗum, parce que eɗen suddi hannde woɓɓe goo wonnooɓe laaminooɓe hanki hannde, tawata si haaju waɗi ɓe waawata yaade. Hakke ma hersa, hakke ma ngal teddungal ko ɓe mari e société o. Non, no yurmi quoi, no yurmi. Billahi no yurmi. So waɗi piiji martiren ni, hein. Voilà.